bandirabe musibe teddube yibi ankobe ja ogo tv min calmini on siki ala so tay on jeewi cagala men do mon jidon ndiyam kewdam on gandi gonden ko e mayo wadde so tay ko e mayo gonden non holton gonden gonden ko wuro wietengo wocci ngodo wocci non e den gandi ko ngo wuro ganni no feewi no feewi gila hanki taw wona hande ngodo wuro wocci non woni sababu gargol men do en hande ko biyetedo Harunu Yale Sambul du yar ballel kanyum e mawnu men kambe ngon sababu gargol men do e ngodo wuro wietengo wocci holto tindi den non paaden ko ton e wuro men wietengo belel urngel capital jaawbe woni sababu jaagal mun ton non ko mawlidin nabi sallallahu alaihi wasallam wal mbien ismu be ngaduri waddi hitande fof dum non jonjono en kettoto gondo sababu garangal men do hono Harunu Yale Sambul du enen calmin non dendangal en dam fof do tawa en calmina kati dendangal wuro ngodo ngo gonden woni wucci sikki ala do gila e mamiraabe do no tiida ina tiidi en dum tagi diwonuji ko tiidi ko fof ko tiida den ko fof no wayno o do nokku ina jaay hooreji burden tiideet sabu en mbaawi wiide ko tiide rewo ko fof ko do fuddi ha heddo ko yanti heen. Mi salmini dendangal leƴƴi wiyoɓe mbim e mbimami kala ɗo ngoni woni Mauritanie o woni Sénégal o caggal nde kettiɗon Harunu Yale Sambul du mbiɗ sikki oɗo image walla ngoɗo yesso tawi on jiiɗum on keptini o ko Momo Sakane Baydour Belal ko mabo galle o ko gurdunoɗo Yale Sambul du gila hanki taw wona hande ko ganduɗo galle o no fewi mabal bisimilla ma e micro Diaogo TV eyyi bandiraɓe pulagu e bandiraɓe windere e bandiraɓe julɓe fofo calminama calmini kadi leƴƴi fulɓe ɗima limti fof kadi juuma en jetti Allah kadi baɗowo no wela waɗirano wela hande joɗaɗen ɗo kadi e wocci tawa eɗen paayi mawnude beele urguel e Amadou Mamadou Sam Barrou kadi garden ɗo e garen ɗo kadi timen goɗo maayo ganduɗa koye nder maaje men e maaje ganduɗa belɗe jeeya maayo kadi o ganduɗa jeeyago e nder maayo ngo dendangal windere nde farnoto kadi eɗen farnoto ɗum ɗo ko wocci wiya e alhamdulillahi rabbil alamina koye nden guendiji men jeeya e guendiji ɗi jiɗɗen jeeya ɗon alhamdulillahi rabbil alamina e galle alaji Yale alaji Sambul du yar ballel tawete ɗen ɗo e wocci alhamdulillahi wocci noma limti fo juumat saabu toroɓe moƴƴuɓe nan ɗo subalɓe moƴƴuɓe nan ɗo seɓɓe moƴƴuɓe nan ɗo safalɓe moƴƴuɓe nan ɗo pop leƴƴi ɗimo limti fo juuma sa keɓe mum ala e leƴƴi ɗi pop nan ɗo ceernaɓe kadi anduɓe jajaɓe ɓe gona jajaɓe lawakoɓe deeniyankoɓe fo nan ɗo e farba walade kadi mana woni mana komankoɓe ɓe kamɓe faɓɓen ɗo ko yontaɓe wuuro ganduɗa sa limiɗo o tan a juumat par ce que ko moƴƴi ɗo ko limdata ko moƴƴi ko fo nan ɗo ko moƴƴe fouta ko ko moƴƴe gandal koko moƴƴe diina ko pop nan ɗo Allah walli en noon e tawɗen ɗo e babiraɓe men taw kadi mame men wonno ɗo e Sambul du yar ballel e bamum nde prigari ɗo nde arde Mauritanie nden weeɓani hewde nayyi weeɓani arde rewo weeɓani ɗum waɗi o nde yeehi rewo nde wiya rewo Samba e wuuri boy Samba on ɗo woni Sambul du Baban Yale Sambul du jibin noon hewɓe moƴƴuɓe ɓiɓɓe makko fof jomen golleji mawɗi ha yetti to to paɗɗe hande beele urguel Allah wallimo kanko Sambul du yar ballel ɓiɓɓe makko pop ene mbawi hunde hande kadi ɓiɓɓemum ɓe jibini ɓe fof ne mbawi hunde goto hen foof mana horema janguɓe hen e dañi gande mawɗe e nder aduna hen jeeya hen e alhamdulillahi rabbil alamina ewa janguɓe kadi dañi jawɗele mawɗe nani hen joguiɓe kadi gandal leydi nani hen ɓiɓɓe makko kanko Sambul du tani ko ɓen duni ɗum eyyi mo rimi ɗum mo limti ɗum pop kadi juumat hande noon en gari ɗo e eɗen gandi ɗo gumo Sam binta en Diawo Dia en Diawo Dia innira ko Sambul du ko anduɓe mo kadi won gueɗe kewɗe ganduɗa eɗen kaala e Sambul du ƴettiɗen koye mamiraɓe men won gueɗe kewɗe kadi kaala e Sambul du ƴettiɗen koye gumo Sam binta gumo Sam binta kadi jombani ma wata ummi mum ara ɗo joni e ganduɗa kala gonnoɗo ɗo sa wiyama farba walla wiyama mana hoorema chef de canton dawda e mum won gueɗe kewɗe ganduɗa gumo Sam binta halnin en ɗo wocci e nden ene yaade temedere e tawi nayyi wi so kala kalɗen holla en lawol defte ɓeyde e ganduɗa
on ganda kay tawdiri babiraabe men tawdiri mabiraabe men ko wayna mana sidi mabel wi'e no gayna wentaabe o mo haalan no nyalaade sambulde kewde wonko kaalata hen ha debbe wi'e burti so minen alaa min kaala wala commentaire wonno tayimo kaalda o Allah ne mawnima waawa haalde ma commentaire e fedde saltobe non wala fedde yeddobe wala fedde tampube ene nana golle mawta jedda kanyen wonno den fedde banki ande fedde yeddobe banki fedde say say be banki fedde kadi fomuraji banki kala moje hala wala nja moje wala golle mawde be kuda ala kuda kanyen nanya hedarbe kuda do waawa danje waawa kuda do rokkata kuda rokkitaake rokkite ko duwana rokkata ko duwana ben fedde banki alhamdulillah rabbil alamin do namida me galle Allah jali samuddu mère do gilay ngurdam mère do ngurdam amadou yali sambuldu premier dama yadi noddi tabito amadou yali sambuldu mamadou yali sambuldu donc premier dama yadi noddi ti dule bada fo wada alhamdullilah rabbil alamin ndi ngolmi cukudel fuddi rokki debi dokkal me hebe dokkal ko bide mamadou yali sambuldu ni ngayni di pijji wala ko dum beddi ti kada fason dokkal fo mi hebi do kala ko nyanyon dokke mi dokkama do Abdourahmane Lalla Dial Sambuldu Allah waddi ni dadi woni minter woni joddo yimbe pop ngidi dadade joddo mintere balebe dadi wodebe dadi wonno ko joddo jimtiddo goto fo jogi nyalawma mo rokka nyalawma tiddo ko golli ko beli halde tawa tanirabe Sambuldu sen kali hejja do nyalete en jahta beri urngit sabu goto fo jogi nyalade bibbe Sambuldu be tan sen nyalli don goto hen pop en baba sustudo do nyalete ha jangoto gasdade sababu gargo min do ko yaade mawludu nela sallallahu alaihi wasallam to wete beeli urdil topade to wonno ko wendu urdu hon dam no ndiyam wonno ndiyam urdam let urde en uran ur nay makko banon ton haw yi kango sambuldu o tay ko wendu arte wi bam makko yer ballel minno ko uran no ko sambuldu ko ndiyam wonno ton dum wadi Allah wadi mana farma hodu ya hawli wuro hande wadi jamaaji wadi jangube wadi sernabe wadi ekolaaji wadi fuf adi kadi addo kiri ekol kadi ko Amadou Yale Sambuldu e yehi libi arti holli yimbe yo jangu yo jangin yo gollo golleji joddi pamnidi e der hen dum don ko gedal alhamdulillah rabbil alamin dem bala jial sambuldu der ballel ya hen ko goddo to naso wadi tiri suuji wadi golleji joddi wadi fuf woni giyam non ko Abou Yale Sambuldu der ballel dukudire cefa min dukudire dollar min dukudire fuf kanyum woni ba mum Amadou Abou Yale o dari ko weltare ko halani heewi wonno golle mawde baɗaade ɗon keewi Allah waɗi noon e hannde tawɗen ɗo Alhaji Djibi Ali Alhaji Djibi Alhaji Yale Sambuldu der ballel tawɗen ɗo Mamadou Yale Sambuldu der ballel tanum Samba heewo ndunguuji pour le dokkirowo temedere ujunere jom ɓoggol temedere ujunere ñalaade kewɗe eɗen ngari noon eɗen gonde koɗɗo Harouna Alhaji Yale Sambuldu der ballel andi machine nankoɓe kamɓe mbiyata Hamadi cikaw af ala Hamadi joom golle mawɗe Hamadi Mamadou Yale Sambuldu der ballel haala makko hanki haala jorka o mabal nde waɗi vocal nde yalti hen tinno haamadourahmane nde waɗi mam Mamadou Yale Sambuldu wi mabal o winam o wi oɗo ko miñiral ɓumɗo berɗe amen pewnuɗo kadi kala ko jogui minen jeeyi kala ko minen jogui kadi kañum jeeyi soko noon wonko neɗɗo no waɗa e nder jawdi mum muttani woni miñiraɗo en nafay leñol en waɗa golle duwante mante kala ko kalanɗa makko ɓeydu kaaɗe so mawniraɗo wini miñiraɗo ene tiɗɗi saabu aɗa yiya hannde arduno hen mawniraɓe miñiraɓe hewɓe goto fof e goɗɗo daba ɗum tikkodiri tawa goto he fala goɗɗo haaju so goɗɗo on defti o yiyata toon sa yi mawniraɗo noon wini miñiraɗo firtigo o mawniraɗo de omo jaaɓi o miñiraɗo Allah rokki ɗum ko goto mabɓe fof no dokkaɗo goto mabɓe fof kala woni waɗi golle joɗɗe waɗi ñalande yonde waɗi golle joɗɗi saabu oɗo Harouna Yale Sambuldu ɗi waɗa ɗa ɓoyata findinma 1 million findinma 500 000 1 million ne heblo gara 1 million saabu wayde hattimi yaade Mauritanie yimɓe heɓe ne mbiyamami wawi Mauritanie joni en pelami min yimɓe hoto pelam wayritami Mauritanie kala ne garmi Mauritanie somin yettima ñande jettima nde Harouna Yale rokkami temedde ujunere cefa so meɗe lello kadi lelnimi temedde joni noon minen pellimi wayru somi wayri o renninoma neldami 1 million barke ɓurani e kadi wasbama oɗon ne heccekitam neldimi 1 million ɗum weɓani golle noon so mawni haala mawna Allah noon tagui fondani o rokkiɓe nayyi rokkiɓe baali rokkiɓe gande rokkiɓe ɗum ɗo rokkani ɓe haydara sowona ne pofata adude hen ɓe goni yellotoɓe ne cakke ɓe goni yimmoɓe dokke mbiya noon ñañɓe yo pondu yimɓe foof
so neddo jogi mi million ngaji rokka o do rokkani hay gerto gar sa wi'a fon jom million ngaji perdi wallahi neddo kay rokkani million ngaji ba perdi ne ko wayi ko sambul diere ballel non won ko wawno so Allah dokki sambul du hande kay danji bibbe wawbe tanaraabe wawbe jaytaraabe wawbe jangube so tawi andube Senegal en ƴeewe der jogi be gande jaab ma tanar sabul gadde hen so tawi andube murten ƴeewe jogi be gande mawbe ganda wadembe jibe koni der adun hen ma taw en tanaraabe sabul jaaw non ene heewi wawbe sabu wiyama jaaw dalle biram so wure gelaaji bage mbaaje mamba e tillobe katalde ni mbade batto balta nyamane hande non ko nyalom sabul nam so jaabe wawbe yonta ben keewi do ha funnaange ha hirnaange ha rewo ha wargo so ko non jogi jogi nobe nyalaade ndanya nyalaane mawnde comme no sabul den don ka danji on biddo wala on tanira Allah rokki mo non wonno do danyi no nyalaama e wocci nyalaama mawdo wadi do so fini suba kan ko halmo fini suba be bi mawbe be ngara tan daro pada nay ndokke nagge tan mbar jangi be ko jawdi be ko kosam ha hir Haruna ne e der galle mum do no asoddo bena pada tuwade ne ngari mbade yange kadi kalon sambul wadanno safal be wadda safal be ha jondo huddo lega makko do lega ngal sum ardo min o wiyani be ox ma bom wiibe ko ox monam kala neddo ma wadne legal he nyalani won no min de may galle makko ha perde kanko Haruna yaade sambul do ma ha pari ene gallo pari o yido suudu makko o suudu mana babbe do ko suudu hobbe do ko suudu sidiyal do ko suudu ma tout suka bin o kaade gurnam ma kaade gurnam kaade jawde juudam kaade gallo juudam anje di suu dum kon fuddi wadde tera tan di montinaande o woni do ngolmi les di montina tiagal soodi galle goddo sawndi o mabal addaño hadbe gidan nalan ko be ha yontabe ha arob do an ke daga tabala daras ma hay goddo ndi yef faa dum do ko non so neddo wadde lo golle waawa taalet ala koy dum wadde lo golle wadde fu burtiide der hen kala juma gondo don e der legal he so min wuyi min padi joom en nodda min jaarna min biya amin do wono min o o ko wonde ko fanko wol taw me halandi o me yaru kun neddo halnimi ko neddo mo rakkata o tan adal halnimi kala ndew rokki neddo halnimi ko neddo nelta me Haruna yaalde me salmino dum ad andi min jidi mi wiyam anda mi wiyam kaari non salmin ma o itti liste be binom salmin be o nelda telefonam so dum 1 million dum 2 million mi rokka ben o wiyam gado ma hala hay goto ben kadi ngara mi wiyam mi jaar neɗɗo noon so tawi a yiɗi yonteda nafal bande en taw nafa nafinoɓe ɓe nafaɓe nafinoɗaɓe ɓiɓɓe mawni ko hen ɓiɓɓe miñi ko hen goto hen popo mo jaggui noon a jaggui ɓikoni kala ko e ɓorni ɗum o e ɓorno kala kadi debbo makko ɓorni ɗum debbam ɓornoto ɗum bani ko debbo ɓornoto ɗum debbo mawni ala hen ɗum ko ɓeɓani so neɗɗo dañi yo bandum en gandu sa dañi bande en gandi wonno haala ñeñe welta ko dimo welata haalde so tawi dimo weeli haalde sa haali makko hay go yedda yeddoɓe jogui fedde yeddoɓe nden so jiɗi yeddude ma mbi ala ko hay ko gong rimɓe jaɓoto ɗum minen ñeñɓe noon min penta min kalata ko neɗɗo waɗi joni wiwa haali haala ka mawni tawa golɗe mawni caggal nde kettiɗon Mabal oɗo debbo wiyete ko Kumbel Sar ko cuballo galle o oɗo cuballo kadi ko tawdaɗo guila e jinnaɓe ha yettiɗo yettiɗo ɗum noon kanko Kumbel Sar omo settono en e galle yaale sambuldu ɗo wiyete ko wocci adi wiyede ko mawdu walalde mawdu walalde hecci wuro ngo duuɓi temet tati hade wuro ngo darade woni ɗo ko farba walalde lefol mum tollodiri koye lefol président rewi hen ko diano walalde lefol mum tollodiri koye lefol ministre de l' intérieur rewi hen ko maysa walalde kañum jogui ɓoggol hokkata leydi e wuuro he rewi hen ko joom rewi hen ko as walalde jogui leppi jeeɗiɗi wonno ko capantati leppi ɗine caama ha wonti sappo e nayyi ha daare leppi jeeɗiɗi ɗo woni walalde rew to woni walalde wargo Allah noon addiɓe ɗo ɓe koɗe wuuro he ɓe gari ɗo gongol mabɓe ɗo e wuuro he ɓeytu min ussani min gongol mabɓe ɗo e wuuro he townu min lesɗinani min gongol mabɓe ɗo e wuuro he waɗani min ko ɓural waɗani min ɓamtare gongol mabɓe ɗo e wuuro he wel min guila jinnaɗo mabɓe jaaɗo saare gongo Allah jiyali sambulde yeeru ballel gorko pullo moƴƴo jokkowo enɗam jiɗɗo wuuro ngo cuusɗo wuuro ngo cuusnoɗo ɓesgu mum wuuro ngo nafɗo kadi wuuro ngo ha heewi tawi wona seeɗa ay ɗo ɗo jiiɗa min ɗo min gondi ɗo kala nde mawlun waɗi mawlun amen o adi omo jogui gaari ndi o tonganta min kanko Haruna yaali o waɗa jaama o wi hay goto hoto haal guila e bam makko kala koɓe dañño ɓe gartiri ɗo kala koɓe mbawno ɓe mbaɗani min kala koɓe joguino ɓe gaddi ɗo min noon sababame galle mabɓe ko Amadou Yaali nde Amadou Yaali yiiɗi mi nde mi anda ko woni yidde ndi jinmi Amadou Yaali nde mi anda ko yidde nafata
min jindir min goni seylabi ne wonno so hunde juuti boy ko Allah wela kono gongan tawa min gonde gonga min gonde sabi Allah ha Allah nawi dum den Allah nawi dum tuggi koy sidi ha yetti kanko alay bibi yale mo na seylam ala bi yale mo nafani mi ala bi yale mo mo yidani mi ala bi yale mo wadnani mi teddugal babirabe tambi dum yumma koy bamma kambe fo be defti hen monem fo gidjam monem fo ko seylam monem fo ko jaadi dam monem fo ko nafdum min gonde gon yes ha Allah hemnido ha Allah wadi ko kanko haruno jibna koy juude amen o mawni koy juude amen o fuji ko do kanko bibi yumma koy o jogi do fedde kon non mawn gol makko do e wurhe minen te wallumi Est-ce que Harouna yale ha timilabe tati Harouna yale ko moddo Harouna yale ko jul Harouna yale ko dim Harouna yale ko jamyam Harouna yale ko danjo artire der wocci ala ko Harouna yale danjo ko min dendani mu minen woccinaabe tam ala oyo wiyani min ko be tan tawbe mbodo fagana be tan jidumi mbodo jagabe wocci fo fere Harouna yale kala jettudo haaju e wuro he tawde haajo ko haaju jam Harouna yale ne yante ko suudi non e ko feñi kadi dum do so kassero yalti wi'a kumbel kalda ko wana gonga min wonta hal ko wana gonga billahi la ilaha illallah o mojjini do be pewni do be njoni do kanko bibbi yumma ko en gora mi fon jogi do fedde te gor fon titoro fedde de kambe bibbe yali sambul yer ballit de wonno non yumma be ko mojjo ko sammum hulani haadani ko debbo sokna ciurido mojjo kadi jibindo ko mojji pena kawde na way danje ko danji ko yali sambul do way danje ko danji ko mi halnima non ko woni godo wuro e sababu godo wuro haade maggo hodde mi wima ko duubi temet tati go hodani nde go hodi go darinde hay goto andan duubi mum poti hande kon hande non wona dum paaden ko bel urngel wuro ciosan wuro sambuldu jaw wuro go samba fagani hore mum wuro go samba hodi honni bandu men honni en dammu men won ko mamma sagan haldo won ko cettrom hen min nene yonti o wi sambuldu jaw jogi mo haaju e safalbe jogim haaju e fulbe jogim haaje torobe jogim haaje sebbe jogim haaje subalbe kono Harouna yale de wadi dum are saha guri amen de do didi do woni wacci da woni walalde gurde fof kanko layanto dum mama jall dum no waya jinni ko batta en agil gure de fof gure de didi kanko sambuldu layoto so julti ari go fo tonga ne jawdi nanne galle mum wacci e walalde ari e saha so tawi jawti makko na ummo na tacca na ummo belel urngel so laati ki woni belel urngel horde darto do tufnde wocci wal tufnde walalde sagaraabe ndaro laade gadde babiraabe men ndaro nele e ose fore wiire ko demba jañ halde mum men nandira men dokke ha berde men buuba subal be dokke ha berde men buuba jawdeede tacca ala ko sambuldu wadani kon ala ko Harouna yale wadani kay mawnu men ala ko be mbadani kambe be yal kala ko sambuldu wanno e aduna jettode ngodni yalla kambe mbadi dum sambuldu wawno arti wona jantat ara wode ko dañ kado meedi halde kongol kanko sambuldu kongol gol nde wonno ko mojjo ko juldu Allah wadani mo kongol gol be mbi mabou jaabe ngari na nyaagom kala ko woni galle makko o rokki dum en tuggiran ko e gertugal ha yetti ngelob ala ko rokkandi dum hirde weli non ko reji makko na ngara na bakko mun fon hala ko tiidi man wanni jangum man wanni baaw jam o jodi ha hirde are fust babam wi o wi sinno wona adna juuti koy ngal ma dañ ko kalmi kon adna juuti koy ngal mi halta dum non wonko firata wana firata ko anda besnguma jangono waya ada way danji aldube ada way danje be ngala haydar wona ana wasino kon samba jabandi Harouna yale non diwi woyo diwi tari ko mabal wi non kon ko gonga ko foran so fondama de ko buri ko tikas minen so yiyama tan amin bewla Harouna yale walla Abou yale walla Sidi yale bil barke kambe fo mamoudou min gulla min luuka wonko wadi non sinno ala ko wadi non min batta non kono kambe dokki min ko min badata ko kambe jamir yomin barko min badata ko min joni mabal nani ko sede ko cuballo galle o ala ko watte galle yale min ko mi arani dum hay goto hawrani hen wona jam non wona jamalun wona mawlun wona fof kala kono wade e galle alaji yale sambuldu yero ballel min bo tawa kala kono wade e galle alaji yale sambuldu yero ballel sono yehe mbodo yaha kadi kala ko mbodo ko neddo nafere ha wela dum min bere nafe taw kadi mi tinani kadi ko wi Harouna so rokkina dala tino ko wallahi ko gonga Harouna yale meeda ittudu hunde wi ma ya ndax aduna tini a meeda jogade Harouna haaju kalanda dum haaju o Harouna gantini haaju o ala kala ko mbida Harouna werma ko okke dum non en beltini mal en beltani mom en nyagani mom mabbe Allah kambe fof balde juude battane modje yo jawdi juute juude mabbe yo Allah weltini mi non beltinirta julbe ni yo Allah yettin faandare yalla juunu balde modjina battande
yoɓe dontin ɗum e ɓesguji maɓɓe ko sambulu dañoɓe dañi ko yallah rokku ɗum ɓesguji maɓɓe ɗi woto allah soynuɓe. Allah jarama on jarama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Diawogo TV ɗo ko wocci gonɗen destination Beele Ourguel. Thank you.